jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehlaɓe jiniral jamma bela hetto bela jamma bela wona laccire saño saaha jela jamma bela ɓe mbi ko kolle ñañoji jumnira ɗum noon en garti jokkude ɗo hande yewtere nde puɗɗiɗen ɗo ko fewri sowru gandal nde mawɗo men professeur Aboubakry Moussa Lam. Eɗen goni ɗo noon e tumbitere immire nde hono happade pinal feere fenginde no feewi. En garino e haaloɓe iwde fulɓe, en keɗimo Cheikh Anta Diop ko haali ko. Joni noon ewen fulɓe holko kaali iwde mumen. So en jowitanoma tan e duko hakkude anduɓe ɓe ciftinɗen dow ɓe, eɗen mbawno sikkude fulɓe kalano haydara iwde mumen. Wonko fulɓe gaccani en tigui rigui e iwde mumen, kono ɗone ina namdi rentade seeɗa. Waɗi noon kone fulɓe tuubi naahi e diine islam, ɓe ehi momtude hanki mabɓe jaaduɗo e dundariyakankagal ngal ganduɗa ɓe mbattuno hirsirde ɗum nde hewɓe mabɓe gonti jihadiyankoɓe wonnoɓe lawol Allah. Ko ɗum addaniɓe etade jokkude koye mabɓe arabeɓe. Ɗum ina anda sohlani mbiɗo rutto hen. Ndeke noon so eɗen jiiɗi andude iwde fulɓe gongira e gonga, duttotoɗen koɓe kaali hen haade mabɓe nadde diine islam. Mawɗo Amadou Hampati Ba e wittoji mum yitani en darol gotol ngol jangoɓe seltikiyankagal daranteno. Ngol darol wiyeteno ko jedɗo dewal inna paasi. Ngol jamtoto ko hono fulɓe jaltiri gendi mumen cari e nder Afrique. So en tongi ko woni e ngol darol ko, eɗen mbawi teskade ɗeɗo toɓɓe. Goo leydi fulɓe wiyeteno ko heeli e yoyo ndi wonno ko nder waalo. Leydi ndi ene wanno gure tappamaje, ndema e gaynako foof jadanno e heeli e yoyo. Tati leydi ndi ene yanno te wertago ngo wonano woto, won hen ɗo wanno kaaƴe towɗe, won hen ɗo wanno boowe walla luggi, won hen ɗo wanno calli e ɗo toɓeteno, won hen ɗo yorno. Leydi ndi ene wanno maaje e calli ɗi ganduɗa won hen barnoɗi teɓɓitorɗe, woni kaaƴe taƴoje maayo paddo ndiyam mum. Nayi anduɓe fulɓe kawrani holto heeli e yoyo wonno. Won hen nangi ndi wonno ko Maliya funnangue leydi goggo men Balguisa. Woɗɓe jeddi ka beddi ladde mbi yo Maliya hirnangue leydi Habasi fa yetto Misira. Mbiyen gila joni luural hakkude anduɓe fulɓe ngal wona luural manggal, sibu Maliya ko maayo Nilu ngo wiyete noon. Hay sinno Amadou Hampade Ba sikkanno inde nde jofoto ko Gueƴ Boɗejo, ndeke noon tawdi ngo waɗi ko calli ɗiɗi kawriɗɗi caggal nde nduɗo fi Éthiopie, nduɗo fi e beeli mawɗi, mbiyen Maliya funnangue e Maliya hirnangue foof ko Maliya tan. Ene gasani tawa ngal luural saabi ɗum ko won hen jofoto ko gendi gadandi ndi, ndin ɓurno ɓadade ko Éthiopie, ɗo ɗo heddiɓe ɓe jomnotono Misira, ɗo ganduɗa ko ɗon fulɓe battidi hodde haade mumen sarade e nder reedu Afrique foof. Ko haala e piindi dayri rewɓe heeli e yoyo cinkortono daade mumen gomnini wonde ko Misira hanki tigui wonno heeli e yoyo, sibo wiyama fulɓe foof jaadi e awdi ndin piindi ummorindi Misira. Yanti hen rewɓe Misira naaɓe e koye mumen ene cinkortono kañumenne piindi dayri. Nati Misira naaɓe gaccani en jaɓani sikki sakka e ɗum ɗon. So en baddi ɗeɗo toɓɓe ɗe limtuɗen, tawaten ko wonko fulɓe pirti ha heewi e ko tubakoɓe kalno e mumen. Pullo ina anduno demal, ina anduno gure mawɗe, ina anduno laamu ngurngu. Kono pullo e darol konngol holliri kadi ko ɓalejo tigui wonno, sibu labbo dikko pullo Samba bambaɗo Demba.
ɗo ina laaɓi kam wonde pullo serdani hoore mum e ɓaleɓe sibu hay goto mon feccani sikki wonde labbo e pambaɗo ko ɓaleɓe ma won wiɓe ɗum ko darol tan ala ɗo yeehi ɓen hoto jejjit ko bambaɗo e pullo jiidi yettode bande ɗon ɗo labbo e pullo jiidi yettode sonde sikki ala ndeke fulɓe kam nawti koye mumen ko misira hanki Yero Jawne ko toon nawriɓe sibo woto e fergoji ɗi o wi ko misira peri ko biyetenoɗo tourmis ardino ɗum te gon fergo hen feccere ko fulɓe gonno sonin koɓene mbi ko ina jiidi e fulɓe te ngal jiidigal ko guila ɓe perani misira fuɗɗi haala sereraɓe kam haaletake sibo eɓe gonɗini ko kamɓe e haaloɓe pular foof jiidi ɗum bitto ɗemɗe gonɗini ɗum sibo ɗemɗiyanke baɗuno Mamadou Ndiaye ni nangi ko pular e séréer ina ndendi ko ina tolno e ɗaɗi capanɗe 4 e nder temedere foof ciftinen ɗo sereraɓe koye mumenne ummi ko misira gandu goto diniyanke ɓoyɗo e sereraɓe windi e iwdi mabɓe e diine mabɓe on gando adi ko etade hollirde wonde sereraɓe jalti koye jerede sahara nde kono nde o witti diine mabɓe tigui rigui o taw diine o wawi iwde tan ko misira hanki sibu kanko e diine ndin leydi ko ɗi gooti ɗon o hawreti e Yero Diaw kalɗo e nder windande o waɗi e fergoji ummorinoɗi misira gari ha Sénégambi wonde diine sereraɓe ko diine misira hanki ñawnaɗo ɗum ina wayno no ɗum firtata tan wonde sereraɓe wona jeerede sahara nde jalti ɓe peeri kamɓene ko misira so tawi ko noon jiidigal hakkude mabɓe e fulɓe e haalpular en wona banggue hirnage Afrique fuɗɗi ko guila dande maayo Nil ngo ko guila toon ngal doori Yero Diaw haɗani e sereraɓe tan e wiide makko ko ina tolno e fergoji jeegom ummorinoma misira naati Sénégambi jolfuɓe fulɓe sereraɓe soninkoɓe mandinkoɓe ala hen foof leñol ngol ferani misira kono ɓuuri wadde fayida e windande gorko waalo waalo ko nde o rokki en dalillaji ɓittuɗi leƴƴi ɗi to misira Yero Diaw wi ko golle bonɗe ɗe firawnaji nden gollatno saabi fergoji ɗi e ɗen golle bonɗe ina jeeya hen liggueyaji musɗi e koyeraji mettuɗi ɗiɓe pawatno e dow daade misiranaɓe hen fergo foof o haali inde firawna laaminoɗo nde iwata misira nde ko noon fergo Dia o ko yaltira misira e laamu Paty Lamine ko noon kadi fergo Manna yaltiri leydi ndi e laamu firawna biyetenoɗo Socé Touré ɗo wani so en ƴewtidima seeɗa ma en taw galleji laamu Dia ogo e Manna kecci Tekruur walla Fouta Toro saabu ko misira ɗi peeri nde ɗi puɗɗi arde ɗi jooɗi e reedu Fouta Toro ha joni e wiide Yero Diaw ko fergo Dia ogo ngo addi e dande maayo Sénégal ngo demal samme e kaynugol kaaje yaltine hen jamdi woto jejji tan wonde Dia ogo firti ko joom kaynadi ha joni eko foti teskede e windande Yero Diaw nde ina jeeya hen inde Socé Touré nde saabu nde inde ina ɓaadi no feewi inde goto e lamɓe perse jeeyaɗo e adiɓe folde misira on gorko nde jooɗi e jappere misira wotere inde mum Lamorte wonno ko Sétou Touré e ɗemgal leydi ndi so en ƴeewi golle bonde ɗe Yero Diaw jangtiɗe en pamat wonde Socé Touré fotata wonde tan ko ñawnugol Sétou Touré sibu firawna jeeyaɗo e misira wawa gollade misiranaɓe golle bonde ɗe waali ɗo ene yooɗi ndeke tawa ko Darius garɗo caggal Kumbis mo ganduɗa ko kañum fooli misira laami ɗum duuɓi 4 hiiɗi yimɓeɓe e duuɓi 36 nde o laami leydi ndi hawo nanni e fergoji ɗi Yero Diaw sifi ɗi
so en deptima tawaten ko Yero Diaw ndeke wona fulɓe tan nawri Misira ina wayno leƴƴi kodɗi hande hakkunde maaje Sénégal e Gambie kañum men fof feri ko Misira. soninkoɓene ina wayno kañumen ko goɗɗodirani e Yero Diaw e koɓe ciftinta e hanki mabɓe ɓe mbi ko eɓe jiidi fulɓe te jiidigal mabɓe fuɗɗi ko Misira. hay katgol dewle hakkunde leƴƴi ɗiɗi ko toon fuɗɗi e wiide mawɗo goto jeeyanoɗo Soringo nde soninkoɓe feri Misira ɓe gadi hodde ko nokku biyeteɗo Sawkin ko noon ɓe ɓosiri seeɗa seeɗa haɓe jetti ɗoɓe koɗi hande ɗo awluɓe soninkoɓe hodɓe yerere ndiwtani ko mawɗo haali ko e ko ɓe mofti e iwde mabɓe soninkoɓe kono diŋa mo ganduɗa soninkoɓe fof koye mum jalti ko sowona wuro wonnogo banggue worgo Misira andirago hande Aswan Jibina. kanko diŋa o wonno ko ɓalejo ko harbiyanke joguinoɗo gueɗal e sowona kadi o wonno caggal nde o resi debbo mo nguru Mboɗew o jibitini e mum sukaɓe jilluɓe o wiya ɓen mbawa dañde gueɗal ɗo jiyaɗo sibu ko jilluɓe ko nden diŋa felliti ferde o ari banggue hirnague Afrique ƴewande sukaɓe makko leydi ndi jeeyani koye mumen tawde kaɗama gueɗal to jeeyato nden o ari omo wondi e konu makko o faggi leydi janji o resi rewɓe tato ɓaleɓe e nokku biyetenoɗo Gala Gumbe caggal ɗum o rutti Misira kono hade makko mayde tawi o soyima ɓiɓɓe makko yoɓe jaaɓe koɗoye leydi ndi o fagganiɓe ndi koye rewde ɗum ɓe yi ko biyetenoɗo Jaabe arde konu mawngu yeehi Sinthiou Kombi wuro jogorgo wonde laamorgo Wagaɗu ha joni eko awluɓe yerere mbi Jaabe e yimɓe mum mbaɗi e lawol ko lebbi tati ɗoni mbiyen guli ngala soninkoɓe ummitidi ko Misira tawde eɓe ciftoro ha joni wuro taniraɓe mabɓe Kodno kono ɓuuri wadde fayida eko haala e diŋa ko koko faati eko fernima ko resde debbo boɗejo daña ɓiɓɓe jilluɓe ndeke noon sine waɗeteno sikki sakka beele Misira naɓe hanki ko ɓaleɓe walla woɗeɓe gonno joni kam laaɓi ceer sinno koɓe woɗeɓe ɓe gonno no yinnoɓe happade pine Afrique naɓe payodinde mbiri ni diŋa ferotano sibu en jii dow seeɗa fernima ko ɓiɓɓe makko jilluɓe haɗede gueɗal ko ɓuuri raɓɓidde e haala tan koye jamanu diŋa Misira naɓe hanki ina kilnino ɓalewol mumen no feewi ɗum ɗon noon ina gasa tawa ko jillodiral ɓurtugal jaajgal ha bonnaniɓe saabi ɗum ɗon mandinkoɓe ne ndewi tan koɗo leƴƴi keddiɗi ɗi foof ndewi ɗo kamɓene ɓe ciftoro wonde ko Misira ɓe konno hade mabɓe eggude Afrique banggue hirnangue e wiide wa Kamisoko gandunoɗo pinal mabɓe no feewi gueɗe badɗe fayida e ngal pinal ko Misira ummi sarɗi ñawore kaɓirɗe ñawreteɗe ko wayno peesirɗe kuule pawetenoɗe e dande mo ñawore liɓi laamu e sirruji tambiɗi ɗum en jii dow seeɗa ko Yero Diaw haali kañumne e iwde mandinkoɓe ko kamɓe e fulɓe jiidi fergo an hettiyanke tedduɗo aɗa siftoro puɗɗori nden toɓɓere men ko kappugol ngol tubakoɓe eti happade pinal Misira hanki e pini fulɓe ha joni day ko enen jiidi ɗo haalaka joofi ina wayno Misira naɓe hanki e fulɓe iwde mumen ko gotiri sibu kamɓe fof ɓe innitorto ko worgo koto maayo Nil ngo ɗoofi to ɓe ummi eɓe telloro seeɗa seeɗa haɓe jetti ɗo jogori wonde Misira ɗo leydi ndi waddani gueji Méditerranée en jii holko saabi boɗuwol fulɓe ngol holko waɗi ngol wawa famede so hanki fulɓe sendama e hanki Misira
e ndabba mbiyen boɗowol fulɓe e misira naaɓe e boɗowol leƴƴi ɓaleeji keddiɗi ɗi fof ko boɗowol keptingol caggal nde ɓaleɓe misiranaɓe jillodiri e woɗeɓe ɓeɓe polno ɓe jiimi ɗumen. en jii dow seeɗa won anduɓe tubakoɓe mbino misiranaɓe hanki ko woɗeɓe ɓe iwani Afrique ɓe jiidani e leƴƴi ɓaleeji haydara. ɗeɗo cemte ɓutte koko leƴƴi ɓaleeji ciftortono e hanki mumen firti ɗum ha laaɓi. en jii dow seeɗa ko fulɓe seereraɓe jolfuɓe soninkoɓe e mandinkoɓe kawriti e wonde kañumen fof peri ko misira. ɗum so asama tawete ko ina waɗi fayida no feewi. so tawi ɗiɗo leƴƴi fof kodduno ko misira ɗum firti ko kanji fof jiidino pinal sibu kanji fof ko dande maayo Nil ngo ɗi konno koye tamande laamu misira ɗi gonno. ndeke alay sago ɗi ndenda pinal e mbaadi ha tengti noon so pinal misira ngal duumurinoma no duumuri ni e nokku goto e tamande wotere. wona mere ndeke waɗi wittoɓe yaruɓe banggue ɗemɗe tawde ɗemgal Pular, Wolof, Serer e Mandinkore e Soninkore ene jiidi ɗaɗi kewɗi. ha joni dey wona mere waɗi wittoɓe yaruɓe fannuji keddiɗi tawde ko ɗeɗo leƴƴi jiidi nesuji e aadaji diineji majji hankkinen kay goɗɗodirani. ndabba no mbiruɗen dow seeɗa ni ko kanji jiidi fof. kono kadi so tawi no mbiɗen ni ko kanji e misiranaɓe kodduno e dande maayo Nil ngo beele iɗi mbawi serde pinal e mbaadi e ɓen mbiyen gasata. ɗon en jii dow seeɗa wonde ɗiɗo leƴƴi fof ene ciftoro wonde ko misira konno haade mumen ferde. en jii ferniɗi ko laamu misira famɗidde sembe ha natti wawde jogade kisal leydi ndi. leydi ndi ganduɗa wano kono aljanna ni e leƴƴi ɗi meeɗani serde e yidde hebde ndi. en jii no perse en battidiri jaalade misira e hitande 1525 haade jibinede annabi Isa. ko ɗin fergoji dogannoɓe laamu araniyen koynannongu e kersinannongu woni ɗi Yero Diaw jofoto e windande mum nde inniri fergoji 6 iwɗi misira ko nuri Sénégambi. Yero Diaw ko jolfo jeyaɗo waalo Barga wonno ko haali e fergoji ko leƴƴi keddini ɗi gonɗini ɗum e duttorako hen. ɗum ɗo firti ko leƴƴi ɓaleji kewɗi cariɗi hande e nder dongre Afrique nde ko misira gonno hande laamu Firawuna en wuuri walla yani boom. ndeke noon ɗin ɗon leƴƴi koye pinal misira jeyno. ɗone kadi tawaten ko darade wiya misiranaɓe hanki ko banggue mumen gonno jiida leƴƴi e pine Afrique haydara ko haalde fenade yorde kos. so tawi misiranaɓe nanguirno koye mumen ko ɓaleɓe te hewɓe e ɓaleɓe joguino ko misira woni jagguno ko misira woni gendi mumen tigui rigui ala foof bawɗo serdude misiranaɓe hanki e leƴƴi ɓaleji koɓe gotumɓe gonno. so en ɓeydima asde ɗum ɗo tawaten ndeke ko nde taniraɓe fiyoɓe on hande ina baklita ɓe jangganno misira nde ina gasa tawa woni e taniraɓe mon jeyno e sernaɓe mabɓe. oɗo yiilo banggo mo anduɓe tubakoɓe goni e dow mum fof ko yidde dogde oɗo gonga kamniɗo. sibu tubak boɗejo coy garduɗo fulla mum e fayida mum wi ari ko addande ɓalejo pinal wawa jabde wonde taniraɓe mum ko almuɓe gonno e taniraɓe mum e on fannu walla boom e fannuji fof. ɗum ko gacce mawɗe no feewi te hollat ɓalejo wonde aduna ñiɓaki koko ɓaari ɗo tubak kañum yiɗi lowde e hakkille ɓalejo ko kañum ɓuuri ɗum wawi ɗum hanki hande e janggo. tubak ha ngaka ina andi nde ɓalejo faami wonde ko taniraɓe mum gadi finde leƴƴi fof ko kañumen mbawno leƴƴi boɗeji dendunoɗi e mumen jamanu fof so Allah ɓurani faabade o salato jiimede. ina gasa ni so ɓooyi o ƴeewa tubak
tawa o majmañani o wi ɗum cuuɗi mon. Ngol ɗo kulol dey addani tubakoɓe darade cay e majjinde waylude e happade hanki ɓaleɓe. Kala ɗo tubak jaali fuɗɗorto ko ɗen golle. Leñol so majji hanki mum natti wonde leñol woddodirani e safre baali walla tuba ba ala duhol. Ko ɗum waɗi tubak fuynude kala ko ɓaleɓe parnortono tawa koko siftinta ɗumen hanki mumen nde jeeyi koye mumen nde. To banggue tarih tubak addi ko tarih mum. On tarih jangguinte koye duuɗe ɗe ɓe udditi tawa ko pinal mabɓe lowa he hakkillaji suhaɓe waggiɗɓe janguirtonoɓe alay sago caggal nde ɗin hakkillaji pulkita ha needi puɗɗinodi waɗede hen itta ha laaɓi. Ko ni ɓe tafiri hakkillaji kesi ɓe cagani won ɓaleɓe ɓe batti ɗumen tubakoɓe ɓaleɓe. Ɓen tubakoɓe ɓaleɓe mbiyenɓe kadi ne daraɓe hakkillaji jaa ha ganci koye mumen ganci nguru ɓalewu e nesuji ɓaleɓe foof. Kala e mabɓe moɓe ilti ha wayno ɓe jiɗiri ni wontat gaño ɓaleje mo ganduɗa kala golle bonɗe ɗe wawi halfinede foof yeɓobinta golladde tawa ƴenƴaki ni. So hoynude o hoynat, so warde o warat. Nde tubakoɓe tawi kadi ɓuuri moƴƴude e mumen ko towtude seeɗa sibu hendu wuttoru ndu ɓe natti ɗum famde ko ɓen ɓaleɓe ɓe lomtini eɓe karto ɗumen walla eɓe kaylita ɗumen no baɗɗiɗo mbabba waɗata ni. Nden yeehi ha ɓooyi ni tubakoɓe nattu hay yiyede ko leyɗele mabɓe ɓe jooɗoto eɓe ligganira talki e noddirɗe gorbi heltaɗi ha ɗiggi. Tubak ina andi neɗɗo ina wawi ɓuurede doole foole kono sa yiiɗi jimde ɗum ko juuti fetel kanu kaso e karwas jonata alay sago daña ko ɓuuri ɗum ɗo yawde. Daña kaɓirɗe tawi ko ɓurɗi ɗum ɗon yawde ɗe ganduɗa ko wayno pingu ɗanninowo ni. So a yuwama ɗum tan a natti jeyde hoorema. On pingu noon koye hakkillaji pingete. Ko ɗum waɗi tubako darade e waylude hakkillaji. Sa waɗi e hakkille neɗɗo wonde meeɗani firtude haydara e aduna te wawa firtude haydara hankkadi a heeli bibbi mum. Seno wawno diwde natta diwde, so wawano diwde wonta waw. Koma kaɓa e hakkille neɗɗo nde mbawa jimdi ɗum jimadi ndi ala hakku. Deke noon wona mere woni tubakoɓe wujjude hanki ɓaleɓe. En ji ko leƴƴi ɓaleɓe gardino leƴƴi keddiɗi ɗi foof e jamanuji gadiɗi ɗi. Nde foyre majji yiifi e dande maayo Nil nde leƴƴi boɗeji puɗɗi jogade doole ha battidi jimde ko ɓuuri hewde e dunde baba Adama nde. Wujjude hanki ɓaleɓe ɓayde ɗumen ko ɗon tan jimadi tubakoɓe ndumidi wawno rewde. Ko ɗum tubakoɓe mbaɗi e dow andude koɓe mbaɗata wona e majjere no won e mon cikkirta ni. Gila nden tubako meeɗani serde e fewjude peeje kese ɓurɗe ñande foof ñeñƴude ɓiɓe gannayi tonguirde hakkillaji ɓaleɓe. Ɗen peeje ɓuuri fawade hande e debbo e suka. Ɗonne kadi wona membare waɗiɓe suɓade debbo e suka sibu hay goto e mon majjani ko ɓeɗo ɗiɗo jogui janggo leƴƴi. Ɗum noon mi tampi, on jarama.